ina gona Miɗon no abun ya ha faru ngesa wakkati amma mu kippol ngol Allah ya fe'i kubutar da amma mu min gaɗi sauran sa'a jama'an da Allah suke yidake men wajen min daɗi so da amma yimɓe dattijawa luttuɓe da wonnoɓe ha tijawa an gese ware ɓe amma kawti ɓe ha yaran nokkure woore ɓe matasa sendi ɓe ba geɓi wanda aka nayen ɓe ware acci ɓe kashewa nden suke da sukaɓe bo ɓe gatari mofti ɓe da ha adda serago suke ɓe sassara mbari ɓe wuya in naftori sun bo e sara su ya kafaji kai e cadde walla makogoron jambe ha mbarugo ɓe kuma so tun amma hidde koɓe kafin jara kippol su ngol je su yi yimɓe ɓen wannan gi'anoma ha ɓatar ɗin ladde dumba ɗum matini haala wannan wangugo jejin maɓɓe din ha ba ladde an nden gan bo suna so amma fitowa wala an jabruɗe an kosa dow faɗa noon abin mi ba wani andini laamu mataki e amma kono mun koɓe ɗon sani tiiɗi dow haala ana honugoɓe kokari amma kuma muna so emitoro ɓe dan Allah ɓesda a jinnugo taimaka darde a dow haala sake tabitingo kokari to inde akan nde nago abin da ya haagi fa taɓa amin faruwa ka saboda yanzu heftanama gaskiya dabare yanzu ngam garin mu jonini ba karamin hakkiloji rikici yimɓe za a yi ha ba wuro akan amin irin fuu wannan ɗon abubuwa ummi saabu kuma haala mutanen da fe'ano an ngo kashe dimbi yimɓe mutum sanne haala sittin da waraɓe shida kubaru wanda limgal ngal yake min kwamfani keɓini ba muna da yimɓe ko warata labarin capanɗe amma joweego e amma joweego ainihin mbarama so gaban amma ba a min san ko anda adadin limgal nawa waraɓe ha saboda nokkuje goɗɗe saboda keddiraɗe da yigo suka tashi caggal tun ndiman daga karamti ɓe malanta ƴaɓɓi ɓe har jahi zuwa ha dagaci dawaci zuwa e daban dumbam masara masara fuu ɓe tafiya mbari ta yimɓe suna kashe mutane